ceerte ɗe. ceerte hakkunde jangde almasihu e jangde muhammad helle ceertal hakkunde funange e hirnange ni jangiɗaade ɗumen ena laabtina wonde en jogaake lasli gooto hulde gandal birnindi bongal. muslimaɓe ene kulo ñindi e haasidagal ɗum koko joofa nder alquran wi mi mooli joom puɗol naange e bone tagaɗo e bone niɓɓere nde kunusi e bone moccoɓe piɓɓi manam ɓetoɓe e bone haasi so kasi manam waɗi gite mohammad ina hulno gite ede omo ñawdiɗanɗo ɗum jati gite ko goonga so woodi hunde ko ina idro hoddiro tawata ko gite idri ɗum e hadis muradi aisha yahuda bi sarek biyeteɗo laɓiɗ alasam dabri manam ñingin nelaɗo allah ha nelaɗo mo jol allah wonne mo ɗamri wonde kanko waɗi hunde taw o waɗani ɗum kono seydi almasihu wonduno e bawde yaltinde seydaneji e sapprude rafaɓe o suɓi hen 12 beele ina takko mum o nela ɗumen e yeynoyde kadi o rokka ɗumen bawɗe riddude seydaneji te o tottiɓe bawɗe folde kala ruhu bonɗo gonɗo e ñengi o wi mi rokki on bawde rippude e dow baaji leydi e jaahe e dow kala sembe gañol hay hunde wawa bonande on kono noon wata beltude e ko ruhuji dofti on ko beltude e ko inde mon binda e dow asaman wadde mohammed ko dabratanoɗo te o janginide o e makko yo o hul dabbare e haasigeji e gite tawa almasihu omo safarno kala sifa rafi omo tottana almuɓe makko bawde hadde e riwde seydi mayete e gite